en jetti geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule nelaɗo makko nilaɗo e men yettini haydara ngakkinani nulaɗo mo jamirɗen e kala saha yen juul en jetti jinnaɓe men nene e baba wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en jetti kadi sernaɓe men uddirɓe ɗeɗo dente nde piɗɗen pop eɗen ƴooga eɗe dente gandal eɗen ƴooga hen gandodiral eɗen mbajodira hen eɗen jertodira hen nde wonnon mo yettani sababu yettata Allah buuɗal yurmede so feri feeñi e nde windere moni fufɗu o e ngal buuɗal yurmede beele ene barkiniro e barke ngal ɗo buuɗal yurmede tawa kadi buuɗal yurmede ene soomidi e kala subaka ɓatake e ñande fof kadi tawi ɓatake o ene jogui ko jertinta en ene jogui ko rentinta en ɓatake buuɗal yurmede ñande alkamisa kala mo somtingal on ɓatake ene heewi tawde ɓatake he wasiya tawa kadi koko fati e cellal ɓalli walla ɓatake mo bani min debbo Fatimata Zahra so hewno addande ene kala saha e oɗo saha joni mataw en donki hebde mo gila hecci hanki ene wawi taw ko caɗele weeyo o wondi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal rendoji men dendagal rendoji fulɓe jaam Allah wale mon en mbi kala ñande alkamisa kewɗen addude ɓataki men buuɗal yurmede koko fati e cellal ɓalli innama aadi cellal ɓalli noon nde wonnoon haalo pular en mbiya ko cellal woni afo kala ngaalu nde wonnoon so neɗɗo sellani haydara ala ko welata ɗum so neɗɗo sellani haydara ala ko yiɗi so neɗɗo sellani hay ko jinnoɗa ko ɗum ɓurata ancude ne on mo sellani hay ñamde hay yarde wonantamo ko caɗele en gandi ndeke ko cellal woni afo kala ngaalu musidɓe tedduɓe so cellal woni afo kala ngaalu kono noon kadi laaɓal woni afo cellal ɗum noon musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo sellude kala jiɗɗo hisde yo toppito laaɓal yo salo rafede walla yo dog yoga e rafi sen nani yo salo rafede ma yimɓe hewɓe mbi hol neɗɗo jogirta rafi e rafi ko hoddiro Allah e rafi ko Allah addata e neɗɗo hay neɗɗo goto yiɗa rafede hay neɗɗo goto yiɗa rafede rafiji ko Allah addata yimɓe kono won rafiji kewɗi kadi ko neɗɗo addata e hoore mum won rafiji kewɗi kadi neɗɗo ne wawi rentade sabu so neɗɗo wiyama ɓowɗi ene gadda paludisme so tawi jamma ari walla nangue muti a humi fabion ngaji a waɗi hen ɓesgum aɗa alilima hen gonɗa koye dogde guila ɓowɗi ɗi gaddema gonɗa koye dogde guila aɗa oɗo rafi biteɗo paludisme so tawi anani docteur eɓe ne gari e wuuro walla docteur eɓe nana e cuuɗi cafrirɗe ne gaddi ko wiyete vaccination en jii hande rafiji kewɗi ustima e nder windere he saabi ɗum ɗon ko vaccination ngaji ha tengti e nder guure mawɗe ha tengti e nder guure teruji en jii hande so cukalel jibinama ɗon to ngel jibina ko adini ko ngel hoota galle e ngel heewi waɗede ko wiyete vaccination ngel vacciné so wonnoon ene heewi e men to cukalel hooti galleji mum bebbeyel jibinagel heddoɓe ene nanga ngel ga ɓe cuuta ngel ɓene loota ngel ɓene mbaɗa ngel ni e ngel heewi waɗede vaccination tawa so tawi wol gonduɗo e rafiji ɗi rafiji nabata ngel cukalel eɗen gandi ene teskano nden
e nder gure men ne heewno sukaaɓe wiyeteɓe sukaaɓe laƴoɓe walla sukaaɓe wofɗuɓe hande ɗum ustima no feewi hay sinno gasani ha laaɓi ɗum ustima no feewi tawi kadi ala ko saabi ɗum so wona vaccin yiita vaccin daña taw on vaccin kala cukalel vaccinagel ngel rewi vaccin mum ha timmi vaccininde foti vaccinade Allah ne heewi dandu ɗum e oɗo rafi biteɗo andi kappa woni woftude walla wattude lajje e rafi goɗɗo ne wonno ne wiye lèpre gasino ha laaɓi hay sinno yewɗo saha e ɗiɗo duuɓi fuddima artude lèpre woni jeeya ɓandu neɗɗo ene ɓorto wayno sumat ni saha ko yoga saha ko ɓandu neɗɗo fof saha ko tergal gotal e ɓandu neɗɗo ɓortoto suma jomum wayno ɓorto ha lawa jomum wayno cumɗo ni walla wayno fuñe ni ɗum ɗon ustinoma e windere nde ha laaɓi ustinoma e nder Afrique ha laaɓi kono kadi e nder ɗiɗo duuɓi ma biyen ɗum fuɗɗima feñde seeɗa fof noon saabi ɗum ko toppinade vaccination ngaji nde won noon laamu ngu watti yaade ha e nder galleji yimɓe ha e nder cuuɗi yimɓe saha nela élevage ji saha nela volontaire uji nde won noon vaccination o ne weeɓi ko toɓɓel heewi toɓɓetede e hunduko neɗɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe en gandi tigui rafiji kewɗi neɗɗo ne wawi rentade ɗum wonande an mawɗo wonande an jinnaɗo rafi rentete rafiji kewɗi ko toppitade laaɓal kotki maɗa toppitade laaɓal ɓandu maɗa toppitade laaɓal cumci maɗa e kala saha lartoɗa ha ɓandu ma laaɓa lottoɗa jampe e sabunde nanga sukaɓe maɗa loota sukaɓe ɓe ha balli mumen laaɓa mbaɗa hen jampe e sabunde lootaɓe to hiidi sa gayni ƴewnaɓe kerem sukaɓe poppa e ɓandu ndu nde won noon yimɓe hewɓe ene cikka mataw kerem nafata tan ko ittude purɗugol ene cikka kerem nafata tan ko hadde guinam ala keremaji kewɗi woni leɗɗe boteji kewɗi ko wiyete leɗɗe bote kewɗi so tawi kay ko jaaduɗe e ɓandu maɗa ene reena ɓandu maɗa ene haɗa nangue yettade ɓandu ndu ene haɗa jangol yettade ɓandu ndu ene haɗa poussiére yettade ɓandu ndu ɗon ɗo gaynuɗa lootade poppiɗa ene reena ɓandu ndu nde wonno neɗɗo so looto walla so neɗɗo lootima ɓalɗi gudde ɓandu mum kewɗe kewi ko udditade ɗon noon so sa waɗi hen kerem walla waɗi hen ko wiyete leede bote ene heewi ɗum reena ɓandu ndu gueɗe kewɗe wasa nadde hen ko wayno guinam en e ko wayno siro ko wayno gandanɗa hoore maɗa ɓandu yororo ha ko wayno puƴe e ko nandi hen ɗum noon toppitiɗen laaɓal labɓinen ɓalliɗi labɓinen sukaɓe ɓe labbinen korki meɗen nde won noon rafiji kewɗi saboto ɗum ko boros woni virus aji ɗi kewɗi musidɓe tedduɓe ɗi jiiɗi ko saltoyagal woni ɗi jiiɗi koto tunde woni son ƴeewi hay gañande so neɗɗo gañima ɗon to gañiɗa gañande nde ne heewi ƴiƴam ɗam so ƴiƴam ɗam rufiɗo walla so ƴiƴam ɗam woni ɗo so yeehi ha daari yortude seeɗa dendagal microbe aji kewɗi ko hen kewi wonde borosaji kewɗi ko hen tawate sa yeehi dispensaire walla hôpital sa yettima aɗa wonde gañande ko adi koɓe cafruma ko adi koɓe mbaɗa hen lekki ko adi koɓe kaɓɓa ɗum ko adi koɓe dokkuma médicament ji ya yar ɓe kewi ko nangude alcool ɓe mbaɗire hen ciseau ɓe ɓorno ganguji guila rafi o yettade ɓe nanguira ciseau ji mate rafi o ene woɗɗito juuɗe mabɓe ɓe gañande nde ɓe nirka ɗum ɓe lawƴa ɗum ha laaɓa ɓe lawƴira alcool ɓe larta ɗum ha cikkama to koɓe yorɓe ɓerɗe tawa ala ɓe jiiɗi ko lawƴude ɗum ɓe cocca ɗum ha laaɓa nde wonnon gañande société jampe e sabunde sottirte ko wiro e alcool ɓe cocca gañande nde ha wonkima huɓɓa so tawi ko cukalel ngel wulla ngel hawsa ngel ha cikka ha yummiraɗo sikka mataw oɗo docteur wondi ko yorde ɓernde tawa ala o yiiɗi ko safrude ngel ɗon cukalel o gayna o waɗa hen bitadine o waɗa hen den yoga e médicament ji puɗɗi waɗede hen so tawi ene moti haɓɓede o haɓɓa ɗum ha tiiɗa o wima ya kala subaka walla kala balɗe ɗiɗi ya ar mbaɗa ko wiyete pansement kala no garɗa wadde pansement kadi so gañande yata wiyene uddo o adda ciseau makko e wiro makko o lawƴa ɗum o larñita ɗum tawa o yiiɗi ko lawƴude microbe aji ɗi o itta microbe aji ɗi ha laaɓa ɗon e balɗe ma yi gañande nde sella
ma yi gañande nde waɗa cicatrisé nde uddo ha laaɓa ha mbasa yiide nden gañande. Eɗen ero bandiraɓe noon caggal nde neɗɗo gañi walla ɓinguel ma gañi aɗa waɗa traitement juɗɗo a ronki yo gañande nde sellu walla a teskima hayso gañal ngel wone ɓandu maɗa walla hayso fuƴel wone ɓandu maɗa waɗi gañal ngel seeɗa ene leela sellude no feewi. Eɗen mbasi yo bandiraɓe ɓe yo jomum dokko ɓuuri yawde e yaccade yaha ƴewtoyo sukara ɓandu mum nde wonnon ɗum ko maale sukara gañande lelde sellude gañande ronkede yo sellu ɗum ko maale sukara neɗɗo yo dok guele law yaha ƴewtoyo sukara mum so tawi sukara ma fuɗɗima ngabbude walla sukara ma fuɗɗima jippade musidɓe tedduɓe docteur ɓe ne kalama régime mo mbatta kalama holno poɗɗa wadde ha sukara ma wonta normal nde wonnon heewi ko neɗɗo gonduɗo e sukara tawa tinani o wonda e gañande nde wonnon enen kewani safrade law en kewani nawde gañande ko wayno docteur ɓe jomum wona sippirde gañande ene wiya waɗi hen lamɗam ene wiya waɗi hen tuute ɓe mbiya waɗi hen gawde hankkadi kala to jaaɗa ne wima waɗi hen ɗum waɗi hen ɗum ndewa e gañande aɗa horkita ɗum ganda hen ha gañande nde donka yo sellu hande tampinma hande watta ñolde hande watta lubde ko nden kewɗa yaade to docteur eɓe no so jettima caggal nde gonduɗa e gañande fodde lewru lebbi ɗiɗi aɗa ronki yo sellu kamɓene soɓe jettima ɓe dokkima traitement fodde balɗe 3 balɗe 4 fodde yontere soɓe donki yo gañande nde sellu ɓe mbatta miijade yoɓe mbaɗe ko wiyete contrôle de glycémie woni yoɓe ƴeew sukara maɗa e gan sanga so tawi ko sukara gonɗa so tawi sukara ma woɗɗoyi eɓe joggo caɗele wawa safrude nden gañande noon sa rentaki janggo nde wontata koko wiyete cancer so tawi ko nokku bawɗo taƴede musidɓe tedduɓe ene wawi taƴede so tawi koye fiɗendu gonɗa fo gañande nde koye fiɗendu woni fiɗendu junggo walla fiɗendu koyngal ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidima ɓe tawi ko cancer ma taƴe fiɗendu no wawi taƴede hatta koyngal yaade ha jumum fiɗendu no wawi taƴede haɗata junggo yaade ko ha jumum so tawi ko koyngal gonduɗa koyngal ngal noon so tawi gañande nde ko lessa eɓe gandi gañande nde nana ngabba nana reɓa nde wonnon cancer ñamirta ɓandu neɗɗo ko nder gañande nde ñamirta ko nder way kono ƴetta leggal mbaɗa leggal jeegue kuɓɓa leggal ngal e jeegue leggal ngal jeegue lewlewnu du ñifa mais tawa leggal ngal ene waɗi jeegue jiiya leggal ngal saaha fof hendu no wutta e leggal he jiiya jeegue gue a yiyata jeegue gue ne waɗi lewlewnu mais tawa jeegue gue woni koye ñamirde leggal ngal nder ɓe ngal jeegue ñaama leggal ngal nder sa fini subaka walla sa yi si aɗa arti tawa leggal ngal wonti ndondi kangal ngal fof ngal gasi ha laaɓi tawa a yiyani lewlewdu a yiyani curki musidɓe tedduɓe ko ni cancer ñamirta tergal neɗɗo ɗum noon so yawitinede ɗum woni ko tergal taƴete so tawi noon kadi ko nokku to tergal wawa taƴede so tawi joguiɗa cancer ko rotere walla joguiɗa cancer koye ɗemgal walla joguiɗa cancer koye goddol musidɓe tedduɓe eɗen gandi ɗin nokkuji ko nokkuji kamniɗi tajje ɗum noon jomum heewi tan ko waɗede condamné à mort jomum jooɗo hankkadi fada ha mayde mum yetti fof walla ko wayno cancer de sang cancer ƴiƴam ɗum ɗon foof cancer aji ne keewi so jomum heeɓi ɗum ene heewi andude hoore mum jomum heewi ko wonde sous traitement hande Allah nawti jomum foof e kadi kala ñalawma musallo ne ɓeydo kala ñalawma musallo ne ɓeydo kala ñalawma ɗe ɓeydo tampude aɗa ɓeydo tampinde yimɓe ɗum noon bandiraɓe ɓuuri moƴƴude ko yimɓe toppito laaɓal yimɓe mbaɗoya contrôle glycémie mum neɗɗo fof saaha fof yo ya ƴewtoyo ƴiƴam muɗum ƴewtoyo sukara muɗum ƴewtoyo tension muɗum nde won noon cancer no mbiɗen ni ɓuuri hewde addu ɗum ko gonduɗo e sukara e kadi kala gonduɗo e sukara so sukara o duumima makko woni ko wiyete diabétique jomum la budde ene wonda ko wiyete tension hypertension walla hypotension woni tension montowo walla tension jippowo tension montowo walla tension jippowo kala rafi gonɗo e aduna rafi tension ɓuuri yawde yoɓade fittadu neɗɗo rafi tension ɓuuri yawde mo yoɓade fittadu neɗɗo ha tengti noon e tension montowo ɗum waɗi a tindata joni mbiya kaari kay joni min potti ha nana kaari mayi walla kaari kay joni minen hanki minen julde futuro walla hanki mine makko julde gueƴe walla e salatu he minen julde jama ɗon aɗa yara kafe ma ha nana kaari mayi kaari hote jomum tawa musidɓe tedduɓe ko tension heewi wadde baaɗi gueɗe baaɗi ni quoi nde wonnon mbiɗen kala rafi ko rafi tension ɓuuri yawde yoɓade fittadu neɗɗo
so ndokki yeru ko wayno lampa ko wayno courant ada woni courant maada ada woni galle maada ada jogi courant ada hubbi lampaji maada so tawi tension o ko normal tension courant o ko normal adi e lampa ma lumière ma ko normal lampa kani deeji so tawi lampa ka tension o wana normal so tawi gonda ko sara poto o raccordement o fewani ma yi lampa ka sahani dilla saha lumière on usto saha lumière on ngabba ko ni tension bandu neddo wadata saha jiya lumière ara lumière courant men enen bangi gay Afrique courant men ko 220 to bangi leedel anglophone ko 110 so tawi ko 220 jogida jaha saha jiya courant ma monta ha yetto 300 ha yetto 400 dum wadi saha ngara galle maada walla ada jodi hana ampulaji petta ampulaji galle ma fu petta walla ampuli fetta walla ngara tawa ampuli mane fetti ene wonti laala kon taw courant ko ngabbi ha burti dum tension ko non wadata jiya neddo tension monta jiya neddo joni o yana o ndi yimbe garata taw jomum wasi fitanu mum walla ndi yimbe garata taw jomum hankadi wadi ko wiete AVC woni accident cardiovasculaire ma engar hen joni e lewol men didibol jomum ƴette so tawi non ko rafi nokkuji men jomum heew ko lelkinede ene wiega ko nangaɗo ɓaleɓe ene urega dubuji bamɗi ɓene mbiye ƴeewe dubindirde puccu jarlu gaddon ɓene mbiye jeeher ceerno kaari gaddon aaye ɓene mbiye ƴeewe kaari maldana e hendu wona hendu ko tension so tawi tension o non janɗo AVC taw ko janɗo l'AVC so tawi ɗon namata docteur eɓe ne jogui ko mbawi walludemo joni kakkitamo so jomum ne jogui changement ɗiftu so tawi non en lelkinima eɗen mbiye ƴeewoye ceerno kaari eɗen mbiye ƴewroye bilajo kaari eɗen mbiye uremo dubuji babba dubemo dubuji gorba musidɓe tedduɓe balle tati balle nayyi ha ganden jomum mbiyen yo jomum waɗe mbajju suuɓrenawe hôpital so jomum yettima heewi ko hawrude e jomum walla maaye ni e laawol wala hawla wala quwwati walla ni musidɓe tedduɓe so Allah dandi jomum heewi wadde ko wiyete séquelle jomum heewi wadde ko wiyete paralysie ɗum waɗi jiya hunduko ne wappi jiya jungo e koyngal ene jaada hankati gon jungo ma e koyngal yaha ha laaɓa jomum waɗa ko wiyete paralysie walla saha jomum wofda ha laaɓa walla saha jomum natta haalde walla saha jomum natta nande ma en gattu hen joni saboto ɗum ko do rafi biteɗo AVC ma en gara lefol men ɗiɗiɓol kalnen bandiraɓe ɓe essayen sifade holko woni l'AVC e holko addata AVC e holno AVC rentote musidɓe tedduɓe joni lefol men ɗiɗiɓol weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal rendoji men dendagal rendoji fulɓe buuɗal yurmede so feri feeñi windere taw buuɗal yurmede ene yaade ɓattake cellal ɓalli mo keeɗen addude e kala ñande alhamisa e oɗo saaha joni kala comtuɗo ngal buuɗal yurmede ma taw hen oɗo ɓattake naftoro o wawa nafturde hen kadi bandi ko en musibam tedduɓe mbiɗen e lefol men gadunol en kaali oɗo rafi biteɗo AVC noon woni accident cardiovasculaire l'AVC woni accident cardiovasculaire musidɓe tedduɓe ko rafi gandanɗa hoore maɗa kewɗo on rafi noon holko saboto on rafi mbiɗen saboto on rafi ko neɗɗo innama aadi ho ɓandu muɗum way kono galle walla way kono bâtiment walla huɓere taw huɓere nde aɗa waɗi hen installation courant noon woni ƴetta courant ma ummo poto pooɗa ɓoggol courant nanna ɗum yetto galle woni to wiyete arrivé mbaɗa ɗon compteur mbaɗa ɗon disjoncteur dendagal filuji galle ɗi ko ɗon ummoto walla mbaɗa ɗon tableau taw ko tableau de répartition de ligne woni ligne uji to payi e oɗo saaha joni ko ɗum joli tawa gandanɗa hoore maɗa nde kala nokku eɗen gandi ɗiɗo ɓoggi ko ga payi oɗo go ɓoggi ko payi adan ɗum wodano kono joni e oɗo saaha ɗum ne woodi ko wiyete répartition de ligne kala galleji garɗa ma tawa waɗi boitil ngel ne waɗi hippode mum waɗi ombode mum waɗa e ombidde ma yi hen ko wiyete multinof walla déclic ɗin noon yidde andinde gandanɗa hooma so tawi maso waɗi e nokku e galle so tawi maso waɗi walla défaut waɗi e galle tawa to défaut o woni to sa ari ma yi on multinof ene disjoncti ene soti ma andu ko on banggue caɗele ɗe goni tawa so tawi suudu kaari en waɗi massa ɓe pijiri courant walla ɓe mbaɗi hen branchement mo fewani
ko toon sotata tan ko on bange courant o waɗata paralysé bangeji keddiɗi ɗi ndeke en gandi sen mbi paralysé ɗo woni on bange courant natti yettade ɗum men nokkuji galle keddiɗi ɗi courant ene jetto toon ɓandu neɗɗo no ko ni ɓandu neɗɗo wayi ɓandu neɗɗo dendagal ɓandu neɗɗo ummi ko filuji walla mbiyen ko de ner woni ɗaɗon tokson ɗaɗi mawɗi e ɗaɗi tokoci gandanɗa hoore maɗa kanji pop ɗi ummi ko to hoore neɗɗo to wiyete cerveau ɗi payi dendagal ɓandu neɗɗo e kala tergal ɗi payi gite ɗi payi juuɗe ɗi payi nofuru ɗi payi gandanɗa hoore maɗa kine ɗi payi fof tawa kadi kala ɗaɗol waɗi ko aller et retour waɗi ko ɗaɗol nawowol e ɗaɗol gartugol no courant ni courant waɗi ko aller et retour courant waɗi ko sorti entrée et sortie courant waɗi ko plus et moins ɗaɗi neɗɗo ne ko noon wayi ɓandu neɗɗo ne ko noon wayi tawa kadi no courant o ɗaɗi ɗi fof no ummiri to banggue compteur ɗo ummiri to banggue disjoncteur ɗi payi e dendagal terɗe neɗɗo ko neɗɗo ne ko noon payi dendagal huɓere ndene ɗeɗɗe ko noon wayi ɗaɗi ɗi ummi ko gandi ɗi payi e dendagal terɗe neɗɗo so tawi koto banggue yitere ko ɗaɗol nana ɓaɗol nana ummi ho gandi ene fayi ha yitere ngol ummoto yitere kadi ngol faya ha gandi ko ngol ɗaɗol noon so ngol selli ko ɗum waɗi so hunde ɗumñini tan hayso ko misalal saami e leydi ngol ɗaɗol wima ya yiilo misalal ngal yitere nde faya e leydi so tawi a yi misalal ngal a waɗi détecté misalal ngal ɗaɗol gongol ummo yitere ɗo fata ha gandi andina gandi ndi wonde mi yi misalal ngal walla holko jimi beele ko ɗum ɗo namdo beele ko ɗum ɗo misalal a yi misalal hakkille ma nana e misalal jiya jamguel ɗaɗol ngol wiye jamguel de nani beele ko misalal ɗaɗol gongol ne woodi no ummo ngadi ngol faye jungo ngol wiye jungo yo suut ngol donne autorisation yo jungo suuta misalal ngal walla jamguel ngel wiya ko ɗum ɗo woni misalal hollo yitere beele ko ɗum ɗo woni misalal beele ko ɗum ɗo jiilotoɗen wiye eyi walla ala ɗum ɗon noon musidɓe tedduɓe so tawi ɗin ɗaɗi noon gotol majjol waɗi ko wiyete gandanɗa hoore maɗa waɗi ko heeɓi pan walla heeɓi gandanɗa hoore maɗa rafi ɗum waɗi ngol ɗaɗol natta fonctionde walla ngol natta fonctionde no foti fonctionnirde walla ngol gandanɗa hoore maɗa ngol watta tardude so tawi ko yiide yiyaago so hunde woni yeeso ma leela yiide sa yi hunde yeeso maɗa donka andude ko woni so tawi ko mbabba woni yeeso ma donka andude tawi ko mbabba walla puccu so tawi ko ngeloba woni yeeso ma donka andude ko ngeloba walla tawi ko naggue heddo aɗa ɗumnina waɗa retard so tawi kon hunde dille waɗi yeeso maɗa saaha aɗa leela nande dille ɗe gara e ma saaha so tawi gandanɗa hoore maɗa ko a yiiɗi haalde konngol ngol yaltira e hunuko ma leela yaltude e hunuko maɗa ɗum noon foof ko maale rafi biyeteɗo AVC ɗum noon tar ko ɗaɗol ngol pa ummingol hoore fayde ngal tergal tawa ɗaɗol ngol ma woni ko ngol gañigol ma woni nga ɗaɗol ngol koko waɗi ko wiyete no ɓoɗel ni no kayyu ƴiƴam tawa koko sukki e ɗaɗol ngol ƴiƴam ponnoɗam yaade hatna kayyu kono kaƴel ni sukko e ngol ɗaɗol ƴiƴam ɗam natta yaade no foti yarude ni so natti yaade no foti yarude ni so tawi ƴiƴam ɗum ko seesa ardata walla so ari ha ɗon ene kalo ɗum woni ko jomum ronkata haalde ko jomum ronkata yiide ko jomum sene haala waɗa meho ni walla konngol mum wona so haali saɗa yimɓe nattanande haala mum walla so daari ha ɓooyi guirɗe mbaɗa gandanɗa homaɗa cooti ɗon ko yiide walla so yiiɗi ƴettude hunde junggo mum so yeehi junggo ngo leela yettade walla so junggo yettima leela artude ɗum ɗon foof musidɓe tedduɓe ko maale oɗo rafi biyeteɗo AVC ko rafi jawɗo warde neɗɗo ko rafi jawɗo samminde neɗɗo rafi o noon aɗa wawi wondude neɗɗo joni aɗa haalda e mum ha jiiya o teɓɓito e leydi o yana ha jiiya o teɓɓito e leydi o yana so teɓɓitima e leydi o yani musidɓe tedduɓe ɓe mbiya ko jinne ɓe mbiya ko cheyɗane ɓe mbiya ko dabare ɓe mbiya ko hunuko e yitere heddo omo ruufe ndiyam omo moome ayeji omo addunoye leɗɗe omo addunoye dubuji omo ure fof ko yidde tardindemo fof ko yidde lebtudemo on foti ko rondede ko ɓuuri yawde e yaccede so tawi optowuro ngo ne waɗi hôpital dispensaire o nawe to dispensaire so tawi wuro ngo ala dispensaire ƴeewe oto ɓurɗo yawde e yaccade walla so saret ɓurɗo yawde e yaccade walla so moto jomum rumde hen dongne nawe ko ɓuuri yawde e yaccade to hôpital uji e ɗeɗo balɗe ko ɓooyani ko bandi men goto ɓattiɗo en on heɓno on rafi omo jogui ɓiyi ko nde ɓiyi ko wonno ko teeru nde nani on nani jinnaɗo wonde on rafi o wi ko ɓuuri ko yawde e yaccade yoɓe potti wuuro tel o dogi ko ɓuuri yawde e yaccade o addi on nde o yetto taw on natti haalde junggo natti wawde suutade koyngal watti natti taw fuɗɗima ɗum ɗo rondi ɗum o addi ɗum e cuuɗi cafriɗi
o safri ɗum ha jomum heeɓi jaam nden ɓe tawi ko ɗaɗol ngol fuɗɗino sukkade ɓe mbaɗi feere ɓe mbaɗi scanner ɓe mbaɗi ko watte ko pop ɓe jiiti rafi o ɓe cafri rafi o ko ɓuuri yawde e yaccade jomum heeɓi jaam watti haalde watti ñamminde hoore mum watti waɗi yaade farillaji mum watti julde waktuji mum musidɓe tedduɓe ko yidde andinde on rafi o so tawi tinama law yimɓe kaɓe makko law ene wawi heɓɓitede so tawi noon ɓooye jomum heddi eɗen mbiya noon ɓuuro jomum ayeji en eɗen mawma jomum en ɓuuro ayeji e leɗɗe en musidɓe tedduɓe kene ɓooya tan e ɓeydo uddade ene ɓooya ene ɓeydo sukkade so tawi ko junngo yani hono junngo natta yaade ha ɓooya seeɗa jomum natta haalde walla junngo wappito yeeso ɓuuta hen banggue yeeso ngo ɓuuta banggue yeeso ngo fooƴa jomum déforme natta wonde no foti waade ni musidɓe tedduɓe on ko joguiɗo sens saabu ene saɗi AVC neɗɗo nde heeɓi ko wiyete l'AVC yani kadi yande nde wonon jomum perdata ko équilibre nomum perdata ko équilibre so jomum yani nde kala nde jomum yani ma jomum jogo sens nde wasa ɗaccudde mum gandanɗa hoore maɗa ko wiyete symptôme ɗacciɗum ko wiyete gandanɗa hoore maɗa ko wiyete so kala nde jomum yani ene heewi rafi o ɗacce makko signe ene heewi rafi o kala nde o yani ɗacce makko wada ko battine makko ma woni junngo waɗi paralysie ma woni jomum watti lajje walla jomum yeeso mum wappima seeɗa walla hunuko mum wappima seeɗa walla jomum natti wawde haalde no foti haalde wadde meho ni walla jomum natti yiide yitere mum banggue ɗum noon musidɓe tedduɓe min battu hakkillaji battaten hakkillaji e ɗum noon ko sal ƴewde ko wadde contrôlé ko ñamaten usten lammo usten haaɗa usten ko heewi sukara usten nebameje ha tengti noon e nebameje e kirmisiŋ aji tende kala rafiji hande ɓurɗi sa yi ɓurɗi tampinde yimɓe ko oɗo rafi biyete l'AVC saabi ɗum noon ko ñamantiri meɗen hande ko ñamaten woni gandanɗa hoore maɗa kirmisiŋ aji woni ɗiɗo ajaji woni oɗo lammo woni gandanɗa hoore maɗa ɗeɗo nebameje e kewuji men seɗen ñama maroji nebameje ma watta woltade galleji men hande yimɓe pop nandu ko bone nebam kala hande goyo wayata ko bone nebam kala hande goyo ration iddoto gasde e galle sa soodi sac maaro e bidon nebam ma bidon o nebam o gasta maaro ko gasani nde wonnon kala jontaɗo sikkata ɓuuri wawde sagginde ko ɓurɗo hewde nebam ɓuuri welde maaro ko ɓurɗo hewde nebam maaro wona nebam sagginde ɗum maaro ko ndiyam sagginde ɗum maaro yiɗi ko ndiyam maaro guila pépiniére ha ñande coñal yiɗi koye ndiyam donc maaro yiɗi ko ndiyam wuurno kadi ko ndiyam ɗi ñamirte ko ndiyam ɗi cagginirte wona nebameje ɗe ha tengti ɗeɗo nebameje ñamateɗe e nder Mauritanie ɗiɗo bidongaji ooli ɗeɗo nebam pendotoɗam pop hande yimɓe nan gonde e rafiji hen kewuji ñamen maaro eɗen teski kewuji meɗen barmi jippinti e jeygue joƴƴine ɗole ɗon tasaji dotte ɗole ɗon yimɓe ko arɓe ɓe ko woppuɓe taawi mumen ɓe ko yiɓe ruttade galleji men yimɓe ko heñiɓe en ngala muñal wona defoɓe ɓe wona sarwoɓe ɓe wona sarwateɓe ɓe wona joom inde wona notiɓe ɓe moni foof ko keñiɗo haajuji ɓuuri yimɓe doole maaroji jojjiñiɗo joni dotten ɗum e tasaji dalli saaha e tasaji nickel saaha musidɓe tedduɓe tawa maaroji ɗi no nguli jaw ɗon ko rafiji goni ɗon ɗi gaddini yimɓe nde wonnon kew yimɓe hewɓe ha tengta jalluɓe ɓe mbiya ko maaro so wuuli ko nden yimɓe donc jawata ummade mbatene kedda beele gandanɗa hoore ma so maaro ɓuuɓi ɓe mbiyata ko yimɓe karata ɓe mbaɗa maaroji ha wuula jaw ɓe gaddana yimɓe jomumen gayna ñamde namdo tufam ɓe gadda tufam tane waɗa glace ha watti yaltinde curki aɗa ñama joni aɗa ummi e maaro aɗa ronki ñamde Allah e maaro wulde aɗa ronki ñamde Allah e maaro hewde ndiyam ɗon e ɗon gaddanɗa tufam ene waɗi curki Allah e ɓuuɓol ɓe ɓuɓna ɗum ha ɓuuɓa walla noon so ɓuuɓani yimɓe hewɓe kan hande ɓe jalluɓe jomum ƴugata ko potel mum ha laaɓa walla wiya yo yat pour tati potuji nayyi ɓe ɓuɓna ha ɓuuɓa kamɓe sukaɓe ɓe gandi ko kalami saabu min koye jeunesse a jeernomi emin mbaɗatno noon tufameji ɗe ɓuɓne ha ɓuuɓa kala jarɗo hen seeɗa jalluɓe cuusa ko ɓuuɓi ɓe hen ene gonde ñiiƴi musoje ɓe hen donka yarde so wooɓi hen seeɗa woppa ɗum waɗi siwo wona e galle sarwa salmo foof walla siwo ƴidde sarwa garɗoɓe ƴidde foof taw ko économie aɗa gayni ñamde joni maaro wulko maaro hewko nebam pawa hen gandanɗa homa ɗam ɗo tufam mbaɗɗam glace pawa hen jus birtoɗa ga kokka jara birtoɗa ga citron jara birtoɗa ga pulpe orange jara mbaɗa mélange uji taw ko jarameji ɗe ko kaɗɗe ɗe ko belɗe sukara ɗe ko lammude pawa e ɗow nebam pawa e dow ɗum ɗo musidɓe tedduɓe ko rafiji gaddete ɓalli men ha tengti oɗo rafi biyeteɗo gandanɗa hoore maɗa tension rafi tension no ko kañum provocata gandanɗa hoore maɗa rafi biyeteɗo l'AVC saabu tension so yani neɗɗo a yiilete donka jogade équilibre hoore maɗa sa yani noon ɗum woni ko wiyete AVC ɗum woni ko bonnata ɓandu neɗɗo jiiya jomum waɗi paralysie
koyngal jungo koyngal ne yaada walla hunuko no wappiti walla jomum ronka naddato wawde haalde ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji ko ñamaten mbatten hakkillaji ko ñamaten mbatten hakkillaji ko ñamaten teddinen sport teddinen sport kadi ñamre saha ñame saha mo yimɓe ñamata ɗaccon haqqe ko waktuji tati woodi koko wiyete kastari subaka woodi koko wiyete bottari woodi koko wiyete hirande docteur goto homme d'affaires chinois kadi ko docteur kewɗo kalis o wi kanko de somo hacito yo o hacito somo hacito o haccitto kono komo ruwa ni woni comme chef ni somo watto o wattitto ko neɗɗo hakkudejo c'est à dire woni mo wona basɗo mo wona galo o wi somo hirto o hirtoto kono hirtade jallotoɗo ni yidde tengtinde yimɓe ñamri fof saha fof ñamateɗo kastari subaka ɓuuri wadde fayida e banggue neɗɗo banggue cellal neɗɗo saɗa haccito subaka ƴeew kastari wandi fayida wandi vitamine wandi gandanɗa hoore maɗa gartam wandi énergie wona an noon ha tengti cukalon tokson soɗon teski tubakoɓe sene kaccito subaka sene kaccita sukaɓe mabɓe jiita ko ɓe dokka ɗumen confiture seeɗa ɓe dokka ɗumen banana seeɗa ora fruit seeɗa ɓe dokka ɗumen jus de fruit ɓe dokka ɗumen verre kosam gueɗon gandanɗa hoore maɗa bawɗo jogade cukalel ngel toute la journée soɓe gotto jomum watto no foti wattorade hirande noon hirande jamma kala ɓurɗo wawde ñamde hirande safde kala ɓurɓe yidde ko safi jamma kañumen ɓuuri wawde arede ɗiɗo rafiji tension rafiji diabète en rafiji hypertension woni AVC en ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji hirande jamma wiide yimɓe hewɓe eɗen daña koɗo manna koɗo hirande invide koɗo beetawe walla invide koɗo bottari ɓuuri wonde important e invide ɗum hirande cooda dammol taw ko dammol kewgol ɓellere dammol paygol waɗe nebam ha wayno leydi waɗe kirmesi ha wayno leydi yimɓe ñaama ɗum gayna mbaɗe hen tufumeje mbaɗe hen jiwuji mbaɗe hen gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe jomum ñaama ha reedu yo muccata fata galle mum yetto fooja leeso lelo tawa dillinani ɓandu mum ɗum ko rafiji gandanɗa hoore maɗa joni joni kadi jomum gonduɗe tension wonduɓe tension ngaji yo ndento no fewi tew yo ndento no fewi tebbuji ha tengde tebbuji payɗi ha tengti e tew dammol gonduɗe tension ene wawi ñamde tew nagge ɓuuri wonde viande rouge par rapport tew dammol kala gonduɗe tension mo woppani ñamde tew dammol surtout tew dammol paygol ha wiide ne ɓurtini hen saabu oɗon teski saaha korka walla saaha julde walla saaha kewuji ko nden yimɓe kewi ara ɗi rafiji nde wonnoon jomum ara dammol tew ne juuɗa ko tew faygu ene waɗa ndeɓa ene juɗɗira ndemam walla ne sahira ndemam ñama ha reedu wiya muccat ɗum noon sa renaki ɗon camata walla sa yeehi a waɗi contrôle ma taw tension ma ne munti ha ɓurti ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji ko ñamaten mbatten hakkillaji ko ñamaten mbatten hakkillaji waktuji ñamaten sukaɓe wonɓe e saaha mumen e babiraɓe heddoraɓe yo yimɓe tinno yo teddin sport ɗon firtani tan yo jomum ya jouer football walla yo jomum ya finir yo gobɓe walla yo jomum ɓorno kilor mum ne doga aɗa wawi ɓordade wutte maɗa mbaɗa taaɓe maɗa aɗa wawi haddade wudere maɗa mbaɗa taaɓe maɗa ha tengti e jamma yimɓeɓe yo tinno yo kirtoto law wonande hirtotoɓe yo jomumen kirtoto law so jomumen kirtima yo dillu yo mbattaɓe wawɓe yaade promenade yo mba ɓe mbawa yo dillu nder galle ko wayno lawƴoɓe kaake lawƴa kaake ko wayno lawƴoɓe ɗum ɗo lawƴa jomum dillene ɓandu mum wasa ƴaccude ha minuit ha 1 heure wiyo hirto so gayni taw fabi woni huma paya nder suudu leloɗa caggal kadi neɗɗo ñaami wona bottari wona foof enen kewi so neɗɗo ñaami gayni tan wiya focco ɗo seeɗa walla wocco seeɗa so neɗɗo ñaami ɗon ɗo gaynoɗa ñamde ɗo e jomum ne moƴƴi jooɗo seeɗa fofto wasa wiide ne leelo jomum fofto caggal nde gaynoɗa ñamde jooɗoɗa saɗa wawi darade darɗa sa wawa jooɗoɗa so tawi ko ata hen ammira ñamre foof sa gayni ñamde ha tengti ko waɗi nebam ɓuuri moƴƴude fawde hen ko ataye walla pawa hen ko wiyete lipton tawa kadi heewani sukara tellidina nebam ɗam jooɗoɗa jewta seeɗa jooɗoɗa jeeɓa télé waktuji seeɗa sa gayni noon sa yiiɗi jaaha mbaɗoya sieste ma tawa wona ñaama ha gayni tan woƴƴuto ha tengti noon e ñamde hirande musidɓe tedduɓe ɗum noon mbatten hakkillaji no fewi ko ñamaten mbatten hakkillaji e teddinde sport mbatten hakkillaji e dillinde ɓalli men mbatten hakkillaji e ustude nebam mbaɗen hakkillaji e weddade ɗiɗo ajaji e rentade ɗiɗo kirmisiŋaji beele Allah ne reena en hisna en ko musidɗo mon sihiri mon Ghali Abou Ba yo Allah rokku en ñallude jaam kettuki malaki jaam.